Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar ɓe garti hande e oɗo ñalawma alhamis nogas e jeenayyi lewru me hitan ujunaji ɗiɗi nogas joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar ha titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗon ɗum noon ko kanko Donald Trump ene wayno hande o wawi addude hono Janine Pirro ɗum noon ko kañum mo suuɓi o goto e procureur uji toon to Washington DC e kayati ko neɗɗo gandaɗo toon to Fox News toon to États-Unis ha hande ɗum tumnade e service immigration ɓe mbawi waylude no fewi gardinde immigration oɗo saaha ɗum ɗo fof kadi ko wawde ƴeftude wadde ɗon yimɓe ɓe ganduɗa enne kanko Donald Trump ne mbawi walludemo e mandat makko kalanoɗo pour holno déportirte walla no nanguirta yimɓe ma en jeyat toon kadi to Tallahassee kadi ɓe mbawi nangude jamma hanki fade subaka hande ken ɓuuri temedere neɗɗo taw ko yimɓe immigré ji liggotonoɗe e nokkuji maheteɗi habruji men international manaw en toon to Côte d'Ivoire hono Mauritanie naji goto biyeteɗo Sidi Wouta en wayno suɓama o yo arde Banque africaine de développement ɗum noon kadi o foɗodiranno ko Sénégal naji kañum woni 3e place ma en ƴeewa kadi holno ɗeɗon wooti jaari habruji men international ma cakkitoɗen ko toon to Sénégal ko fate dialogue national o en wayno ko kamɓe ɓene continue kono ma en keɗo hono kanko Abdoulaye Seydi Sow ɗum noon ko maire mo Kaffrine holko haali kadi ko neɗɗo jonnoɗo APR holko haalde Dakar actualité ɗum noon nde teskira kanko ko neɗɗo APR kadi o ari kanko hoore makko tawede e oɗo dialogue national haysindo parti makko to jaɓa en ko ɗum woni titruji men ɓurɗo mawnude e oɗo journal ma en ngal détail-uji muɗum joni joni. habruji men États-Unis puɗɗorɗen ko no mbinɗen e gardini men ni ko toon to Washington hande toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump e kanko kadi Pam Bondi ɓe mbawi addude hono kanko Janine Pirro ɗum noon ko cuɓaɗo yo won oɗo kañum hoorumi yes attorney general lomtade hono neɗɗo mo ganduɗa mo Donald Trump ƴeftuno démission hono biyeteɗo Ed Martin kanko Janine Pirro noon ko gandano ɗiɗo duuɓi fof wonno koye Fox News kono noon ko neɗɗo e kitare ujunere 1995 kañum hoorumi meeɗi wonde toon prosecuteur toon to New York ɗum noon e nder wiide makko kanko Donald Trump oɗo Janine waɗede ɗum toon to district de Columbia ko kañum hoorumi ma waw nangude criminel uji gonguira e gonga wona criminel uji ɗi gona gonguira e gonga ɗi justice rewi oɗo saha joni ɗum noon hande wayno ko kanko hoore makko haalata ko haala makko ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Janine e nder konngol ngol ƴefti gal nde Pam Bondi ministre public de la justice kañum hoorumum nde addimo kañum kadi e yesso Donald Trump o wi wonde ko eɓe cohli neldude ɓataki ene wayno ko justice ma rokke fayida toon to district Columbia e kanko Janine kadi o ɓeyti hen o wi kadi ma dande makko nane ha laaɓa partir de hande hay goto jogorani yaafede o wi ha à partir de hande kala ko woni gagnantuma ko kala ko woni criminel uji gonta yaafede ɗum noon kanko Janine siftinde on tan ko kanko ɗiɗo duuɓi kadi ganduɗa ɗo woni Fox News haalata tan ko gueɗe ɗe ganduɗa ko Donald Trump no ñawirte ni walla no enquêtirte ni ko gueɗe ɗe gona lawol siftinde on tan ko kanko woni neɗɗo ɗiɗoɓe Fox News mo kanko Donald Trump mo ƴefti yo woni gouvernement makko habruji men to États-Unis hande hono kanko Christy Noem ɗum noon ko kanko ardi Homeland Security mo États-Unis e nder haalluji ɗi o haalde e médiaji sociaux ji walla galleji jeyaniyankoɓe o wi wonde ko on immigré goto kañum hoore mum windi lettre wiide wonde ne wara Donald Trump caggal nde o haali ɗum nde hono yimɓe waɗoɓe enquête tawi wonde lettre mo wiyata o henna wona oɗon immigré windi ɗum ko neɗɗo goɗɗo kañum horum jiɗɗo tambiɗo oɗon immigré ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa jiyaɗe tout le temps hono kanko gouvernement makko kanko Donald Trump guila e kanko Donald Trump ha yimɓe kadi ɓe toɗɗi saktude gueɗe ɗe ganduɗa mbaɗe ni ene taw information ngaji ɗiɓe jogui ɗi wona gonga ɗum noon ne wayno ko tumnade kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa no kamɓe immigration and custom service koɓe kaali ɓe mbi wonde ko e nder koɓe kaali ɗum noon ko kanko e yamiroɗo makko kanko Noam Christine o wi wonde ko ene wayno ko immigré kañum hoore mum bannoɗo menace pour ne wara président Donald Trump o woni oɗo saha joni nene nangga ɗum noon ko kanko no en windi oɗon article caggal muɗum noon nde galleji jani on keɓe ƴefti histoire o en kamɓe yimɓe sipportuɓe Donald Trump walla sehilaɓe muɗum ɓe mbawi kadi hutorade ɗiɗon habruji pour hollude mettere mabɓe walla hollude support mabɓe kala immigré gonɗo ɗo ene ko criminel ene wayno ko caggal muɗum en probléme o yiita wonde ko kaɗo haala e oɗo lettre fof ne waɗi probléme
par ce que ɓeɗon ankitoɓe ɗiɗon haalduji tawi wonde ko immigré moɓe kalato kañum hoori mum wona kañum windi oɗon lettere ene wayno koko takka donc ene waɗa ankitoɓe tawi wonde ko immigré kalteɗo ene wiyete ko Ramon Morales Reis yaara ko duuɓi 50 e kañum hoori mum meeɗani windude oɗon lettere ko noon tawama wonde ko ene wayno ko on enquête goɗɗo baɗɗeteɗo won takkaɗo e oɗon enquête ene wayno ko kañum hoori mum koko soka e wayno ko kañum hoori mum ko waɗi rabori ko kanko rey takkaɗo kanko windi o lettere kanko hoore makko kanko woni victime donc oɗon yiiɗa wonde ko kanko rey o wasa sokede yiiɗi ko yaltina leydi ndi hadde muɗum ñaawede ɗum waɗi windi oɗo lettere ɗumini pour wiidemo kanko reyi ko o haali hen haalluji wiide wonde ko président Trump ene tampini kamɓe mexicain ji oɗo saha joni ɗum noon kanko reyi mo waɗ feere fof beele on wara président Trump so waɗi ɗum après caggal mo yaltina hoore makko leydi ndi kono noon caggal nde kamɓe FBI e kamɓe enquêteɓe ɓe ƴefti bindi makko kanko reyi ɓe nawdi ɗum e bindi oɗo lettere ɓe tawi wonde ko haalate ko ɗum ɗo kanko reyi wona kanko windi oɗo lettere ɗum noon e wayno ko kamɓe immigration walla kanko noem Christine noemi o ruttitaki haala ha hande donc deƴƴere mabɓe ha hande kabaruji men toon to États-Unis toon to Washington DC hono kanko gonnoɗo mawɗo police congrès oɗon ñalawma hande ko poɗɗo yaade retraite kono e nder haaluji ɗi o haali o wi wonde Donald Trump artude ɗum e laamu yaafade ɓeɗo takkanoɓe kañum koye men pour yande ɗumen toon to congrès ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji 2020 ko ñalawma ɓurɗo musdema e carriére makko kanko oɗo biyeteɗo Thomas Munger ene wayno ko kanko hoore makko kanko ƴeftino arditino oɗo police gonɗo toon to congrès ɗum noon e caggal nde congrès yanano ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji 2020 ene wayno o maati ɗum o fewnita ɗum kadi o usti doole muɗum kono ɓeydi kadi nangude yimɓe pour beele ene mbawa kadi formede taw kone mbawa fewnitade gueɗe baɗini en ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hande o yeehi retraite kono noon o wi wonde ko nimsa makko ɓuuri musdemo surtout e temps mo ardi oɗo police toon to congrès ko ñande Donald Trump ari wi wonde felliti wi wonde ne yaafo yimɓe ɓeɗo yannoɓe toon to congrès taw yimɓe makko ne gañi hen yimɓe makko ne mbara police ji ne mbara hen ha hande toon to Washington hono kanko Donald Trump laamu makko ne continue jogui anni yaade toon to cour suprême ɗum noon ko ñagade cour suprême yo waɗa intervention ko yacci caggal nde organisation mondial toppitiɗo ko fate en droit ji douane ɗum noon ko droit ji commerce haaɗimo kanko Donald Trump guerre mo waɗata tarif hakkude États-Unis e leyɗele aduna ɗe en ɓeyduɗo ɗon tarif ɗum noon e wayno ko cour d'appel kañum hoore mum gonɗinino oɗon organisation wi ñawore mbaɗi e makko kanko Donald Trump de wiide wonde ko ala wadde on droit ɗum woni kanko Donald Trump mon continue yaade joni toon to cour suprême mo États-Unis pour wiide cour suprême wadda kañum hoore mum ñawore muɗum pour wiide wonde ko États-Unis ne jogui fawde tarif mo wela fof e leyɗele ɗe jokkodiri surtout ko fate commerce ko fate jeeygu gongu hakkude États-Unis e leyɗe goɗɗe siftinde on tan ko leyɗele aduna ene jogui fedde nde ganduɗa fedde kañum hoore mum toppiti ko fate e kuule e ko fate kadi no jeeygu foti waɗirede hakkude ɗeɗo leyɗele jeeygu kadi e cogguji muɗum e kadi e gueɗe paweteɗe hen surtout ko mbiyata frais de douane holno foti waɗirede ko ɗum waɗi donc ndeɗon fedde ko kañum hoore mum riwtuno kanko Donald Trump gueɗe ɗe waɗata en surtout ko fate en commerce international donc no fada oɗo saha joni cour suprême mo États-Unis est ce que ne jogori wadde intervention walla jogorani wadde jaabademo kanko Donald Trump toon to Tallahassee Florida tungnade .gov ɗum noon ko website mabɓe ɓe mbi wonde ko e ballodiral dadiɓe wonɓe toon to Florida ɗum noon ene jaa hen ɓeɗon Florida Highway Patrol FBI yimɓe toppitiɓe drogue administration yimɓe toppitiɓe ko fate alcool tobacco e firearm US Marshal Florida Department of Law Enforcement Internal Revenue Service wonɓe toon ɓeɗo fof ene wayno ɓe mbawi yentude e immigration service pour wawde nangude yimɓe hewɓe wonnoɓe toon to nokkuji maheteɓe ɓeɗon yimɓe ɗon ene jeeya hen yimɓe jeeyaɓe toon to Nicaragua El Salvador Guatemala Mexico Venezuela Colombia Honduras e leyɗele goɗɗe kewɗe kamɓe immigration kadi ɓe mbi wonde ko ene wayno ɗum ɗo fof walliɓe kadi ko won yimɓeɓe ɓe jogui en kañum koyemumen ene noddaɓe pour haalandeɓe habaruji ko fate ɗiɗo immigré ji e wonde kadi ɓen continue ha hande kamɓe immigration rokkude ɗiɗo numéro uji ko fate kala ganduɗo immigré ji to goni walla surtout en ɓe mbiyata ɓeɗo ko criminel to goni
yomba wallude ko way wonde fof en wayno ko Florida oɗo sa joni en wayno ko kañum hoore mum tumnade kadi ko de Santos yamirno wayno ko kala yimɓe dadiɓe service aji dadiɗi goni toon oɗo sa joni enen liggodira immigration pour nanngude yimɓe ɓe ngala kayitaji wonɓe toon hande ko fati immigration tumnade kadi e jour website mabɓe koɓe kalli ɓe mbi wonde ko neɗɗo biyeteɗo Ken Genalo ɗum noon ko kanko ardino service immigration surtout ko agence to prix ko fate active directeur service immigration ene wayno o wiyama yo yarete ɗum noon ene wayno ko yaademo retraite kadi ene wayno ko kamɓe koye maɓɓe ƴeftu maɓɓe banmo comme ko envoyé spécial walla ko neɗɗo conseiller ko fate immigration ɗum noon ene wayno ko wiide maɓɓe kadi oɗo sa joni ɓe lomtini neɗɗo mo ganduɗa bawɗo wallude agenda mo kanko président Donald Trump mo jogui ko fate en hutorade immigration oɗo sa joni e mumtude walla déportude yimɓe hewɓe no wirno ni ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe jaltuɗe e site maɓɓe kamɓe immigration mo États-Unis donc ko ice.gov donc tugnade kadi haalluji kaaleɗo hono kanko Ken Ganado ene wayno ko yaademo retraite oɗo sa joni hay somo continue wonde conseiller ko fate immigration ma wawa walludemo kadi wondude e galle makko temps juɗɗo taw kadi kanko hoore makko omo wawa contude omo continue kadi liggodirde immigration kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Côte d'Ivoire tugnade ko radio France international reporti hono mortannaji goten wiye Sidi Wulta ene wayno suɓama hande oɗo ñalawma alhamisa nogas jeenayi lewru mai to banque africaine de développement ɗum noon ko pour duuɓi 5 garoji kanko ko noon cuɓugol makko ene wayno ko tugnade hande ko porteur radio France international biyeteɗo Binta Diagne haali en wayno ko ardi donc tugnade reporter mabɓe ko haali en wayno ko kanko cuɓgol makko kanko sidita en wayno ko o ardina ko Sénégal naji gonno toon biyeteɗo Amadou Dot e Zambinaji biyeteɗo Samuel Muzele e kadi kanko Tchadnaji biyeteɗo Mohamed Abbas en wonde no Sud Africaine de debbo biyeteɗo Suwazi Shabalala ko way wonde fof en wayno ko kanko Sidi Wulta jaaro hande duuɓi 60 kanko kadi wonno gardiɗo banque goto biyeteɗo banque arabe pour le développement économique en Afrique gonɗo oɗo sadio joguiɗo jonde muɗum toon to Riyad ɗum noon ko Arabie Saoudite donc ene wawi ko wawi won fof e nder ko haali so tawi o fuɗɗima ko gueɗe kewɗe ɗe waɗata ko waylude no banque o jokkodiranno e partenaire uji muɗum kanko noon mennoɗo wonde ministre e nder temps Aziz ene wayno wi wonde ko so tawi o ari o ƴewata ko waylude banque o no liggorto e banque uji goɗɗi e surtout en institution financiére uji goɗɗi balɗe makko balɗe temedere gadan ene wayno ko wawata wadde ɗum ko wiyete ko consultation hakkude partenaire uji banque o ɗum noon ko société civile entreprise aji goɗɗi e surtout kadi pelle goɗɗe taw ko joguiɗo kalisa pour wawde famde holno banque o liggorto wallodirde partenaire uji muɗum pour paame tan hono kanko Sidi Wulta kanko janggi Nice France ko toon heeɓi diplôme makko ko économiste donc en teskira makko nde o yarata duuɓi 31 kanko ndeno fuɗɗi dañde expérience makko international ɗum noon ko nde ɗo fuɗɗi liggade ko wiyeten autorité arabe pour l'investissement et le développement agricole o ɓeydi lollude surtout ko nde o fuɗɗi kanko hoore makko waɗi liggade banque islamique de développement gonno toon to Arabie Saoudite toon to joguino poste mon conseiller président oɗon banque ko teskira e makko tan kadi kay e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati ko nden caggal nde woni conseiller à la présidence et primature ene wayno o nooma caggal mum yo woni ministre de toon to Mauritanie ɗum noon nomnoma oɗon saha ko Sidi Wul Cheikh Abdallah kañum hoore mum caggal mum baɗɗanoɗo kuddita taw ko Mohamed El Abdel Aziz wonno ɗum kuddita o heddima kanko e gouvernement Mauritanie kene wona duuɓi 7 caggal muɗum e nder hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e joyyi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi kanko hoore makko yalti gouvernement Mauritanie o huccani banque arabe pour le développement économique en Afrique ene wayno ko caggal muɗum kanko hoore makko naati e gardingo oɗon banque caggal duuɓi sappo ko ligguey oɗon banque arabe de développement économique en Afrique de l'Ouest ene wayno teskirama oɗo banque wayli gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene banque on jogino probléme surtout no heɓirta kalis e surtout kadi hono projet ji oɗo banque huufi holno jayirta kanko Sidi Wulta noon kaalowo ɗemɗe tati ɗum français e arabe e mbi wonde kene wayno ko o ɗamini ko e duuɓi 5 garoji ene wayno ko waylude gueɗe kewɗe nder oɗo banque africaine de développement no waɗirno toon to BDA ni e kadi ɗum ɗon ma wallu hono banque africaine de développement heɓde capitaux ji ɗum noon kalisaji kewɗi ɗi ganduɗa bawɗe nadde muɗum walla ɗum
e tungnade haaluji makko wi wonde ko kala mbuɗi yaltungo e banque africaine de développement en foti artirde ken wona buɗɗi sappo pour lomtade ɗum ɗon kala mbuɗu oro yaltungo toon de banque africaine de développement beele en artira ken buɗɗi sappo o wawa ƴeewde holno waɗirta coordination hakkude banque africaine de développement e institution ngaji goɗɗi toon taw ko gonɗi toon d' afrique ɗum ɗon noon o wi ko hunde nde ngannduɗaa ardinaɓe banque africaine de développement ene wayno mbawani wadde ɗum o ƴeftat liggey makko ko ñande 2 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas. Donc caggal kanko Sidi Wultande wotana ene wayno ko toon to Sénégal waɗi réaction ngaji ko fate en holko woni sababu kanko Sidi Wulta omo suɓe taw Amadou Dot ɗum ko ministre walla ko ancien ministre Sénégal candidat kadi Sénégal naji pour yo won ardo banque africaine de développement ɗum noon ko teskira hen wayno ko Côte d'Ivoire kañum hoore mum jingananimo kanko Amadou Dot kono en wayno ko Côte d'Ivoire kañum hoore mum jingani ko Mauritanie ɗum ɗo fof noon e tugnade kanko parlementaire biyeteɗo Aji Diara Mergane kanute o wi ɗum ɗo fof ko caɗele nde ngannduɗaa Sénégal naɓe cadre uji Sénégal naɓe ene jogii ɗiɗo duuɓi e surtout kadi holko woni sababu kamɓe Sénégal naɓe ɓe mbawani dañde hay support yimɓe ɓe ngannduɗaa ene leyɗele ɗe ngannduɗaa ko kañumen gummidi e maɓɓe gila ɓe indépendance ko wayno Côte d'Ivoire donc ene wayno e wiide makko kala progrès diplomatique mo Sénégal jogino woni koye rekkilde ɗum noon wona joni tan fuɗɗi o rokki yeruji ɗi rokki o wi koye nder lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi docteur Ibrahima Sosé Fall kañum hoore mum wonno candidat yo wonne directeur régional pour organisation mondiale de la santé kono en wayno ko caggal muɗum hawimo ko docteur Sine Engelbert Ndogui ene wayno kañum hoore mum jeeya ko Tchad ɗum ɗon fof no koye woteji baɗɗo e nder balɗe jeeɗiɗi e nayyi ɓijo session comité régional gonno toon baɗɗo toon to Brésil Brazzaville o wi kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hono Abdoulaye Bathily kañum wonno candidat unique pour CEDEAO pour yo arde commission de l'union africaine e kañum hoore mum ene wayno hawi ɗum ko cadnajo biyeteɗo Moussa Faki Mahamad ɗum ɗo fof ko hunde ko caɗele nde ngannduɗaa enne kamɓe Sénégal jogii e ɗeɗo balɗe kadi surtout en oɗon ñalawma nogas jeenayi lewru mai yiyama kadi hono kanko Amadou Dot ene wayno o hawama o dañi tan ko 3,5% ɗum ɗo yimɓe wodɓe toon contre Sidi Wulta e kadi ene wayno ko ɓurno yodde ko wayno ko Côte d'Ivoire kañum e Sénégal meeɗa surtout ko fate diplomatie kono noon ene wayno Côte d'Ivoire wotani ko konko Mauritanie biyeteɗo Sidi Wulta ɗum ɗo fof ko caɗele wonande hawnaki kanko oɗo ancien député biyeteɗo Aji Diara Mergane Kanouté kadi ko yiɗi wiide tan wayno ko hawnaka hay gouvernement kesso toon to Sénégal o maade jokkodiral diplomatique hakkude Sénégal e partenaire uji muɗum ɓoyɗi nden donc ɗum waɗi kanko Ousmane Sonko kadi e nder message mo windi e oɗo ñalawma hannde o neldi ɓatake hono kanko Sidi Wulta ɗum noon pour yettudemo e sababude gañugol makko woteji bannuɗi toon to Côte d'Ivoire ɗum noon woteji ɗi kadi pour kanko Sidi Wulta ardade banque africaine de développement ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Ousmane Sonko o haali hen kadi kanko Ousmane Sonko kadi premier ministre mo Sénégal o haali hen kadi o wi ko campagne mo Amadou Dot waɗana o kadi ene wayno ko campagne baɗɗo fayida kadi o haali kadi o wi Amadou Dot ko neɗɗo ko ancien ministre du Sénégal ko fate économie vice président oɗo banque wonno karallagal no feewi ko fate ko namda pour yo ardo oɗo banque kono noon e wayno ko woteji mbaɗi donc woteji ɗi yimɓe cuɓimo ɓuuri yidde walla mo ɓurɗo wonde ɓurɗo jinganede ko fate ardade oɗo banque o wi woteji ɗi mbaɗi donc ene wayno ko Amadou Dot perdi kono noon firtani wonde ko ala karallagal hande toon to Sénégal caggal nde résultat ji ɗiɗo woteji toon to banque africaine de développement jalti hono kanko Amadou Dot ɗum noon ko Amadou Dot kadi ko ancien ministre économie mo Sénégal ko kañum wonno candidat mo Sénégal suuɓi o wawi kanko hoore makko windude nder page makko ex jettor fade président eli hono Sidi Wulta e nder kadi jettor makko kadi o haali kadi o yetti kadi candidat ji jinnoɗe hebde oɗo poste foof e kala kadi yimɓe tawnoɓe ko fate ɗiɗo élection ni mbaɗata ndi
kanko Amadou Dat kadi o wawi kadi yettude o wawi kadi huccini jetor makko e président mo Sénégal Bachir Diomaye Faye pour kañum horum engagement muɗum personnel mo waɗi hen wadde yantude campagne makko pour wonde pour candidature makko o caggal muɗum kanko Amadou Dat kadi o wawi kadi yettude yimɓe jeenoɓe équipe makko jeenoɓe wallanoɓe makko fate campagne ɗiɗo woseji pour ardade banque africaine de développement haalde toon to Sénégal ko siftinde on tan ko hanki alarba nogas e jettati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ko kanko Bachir Diomaye Faye wudditi basu walla jonde ko mbiyata dialogue national ɗum noon e wayno ko ndeɗon jonde den continue hande ɗum noon e tugnade e habaruji gomiriɗo toon hono kanko biyeteɗo Abdoulaye Seydou Sow ko kanko woni maire Kaffrine wayno ko kanko hoore makko ko jeeya ko parti APR o ari toon e ndeɗon jonde kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kamɓe galle jaadi en ko biyetede Dakar actualité foti namdimo wimo wonde ko ene wayno ko oɗo sa joni o ari o tawama o ndeɗo jonde haysinde parti makko APR Salim Arde o joni holko woni sababu o ari o haali o wi wonde ko gonga kanko ko maire wuro mo ganduɗa goto e guure mawɗe gonɗe toon to Sénégal e kadi ene wayno ko heeɓi invitation officiel ummiɗo toon to président ene wayno ko haaldino kadi e parti makko guila jonde nde arani wi wonde ko kanko miijo makko ko yo yimɓe tawa yo yimɓe parti o tawe jonde nde kono noon e wayno ko parti o ɓuurimo doole kono wawi hunde fof parti o décide kañum hoɗum tawetake kanko noon o wi wonde ko jahowo tawe kadi o représentata ko Kaffrine wona pour politique nayimo ko jooɗade en tant que neɗɗo jeeyaɗo leydi he e wiide makko kadi o wi wonde ko nde namda ko fate discours mo Bachir Diomaye Faye o wi wonde ko discours baɗɗo fayida ko discours kadi ko noon foti haalire kono noon so tawi gueɗe ɗe Bachir Diomaye Faye haali ɗen wona ɗum ƴewete e jonde nde so tawi commission ngaji ƴeftoyaɗi walla jonde nde ko ƴeftoyi ko aroyta ene rewa ko discours mo kanko Bachir Diomaye Faye waɗi pour noddude gotagu ɓiɓɓe Sénégal ɗum noon ko ɗum woni ko haali o wi kadi ene wayni ko so politique ari tan hawnaki janggo e jaam so goto fof ma fatu parti mum kono noon kam ene moƴƴi sa yimɓe fof joddo kalde pour ko nafata leydi Sénégal donc siftinde on tan ko kanko Abdoulaye Seydou Sow e kanko kadi biyeteɗo Abdoulaye Daouda Diallo ɓeɗo fof ko yimɓe jeeyaɓe APR kono noon jeeyito oɗo dialogue national toon to dialogue national mo kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal o noddi pour yo waɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeetati e nder kadi kanko ko haali kanko Abdoulaye Seydou Sow wi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Macky Sall o fewjini ɗum guila o yahani e ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe continde kadi ko mbiyata legacy makko ɗum noon e wayno ko fotani parti o wasa yaade ko noon tawde parti o yahani omo respecti parti o ko décision mo waɗi o kono noon e wayno kanko yeehi ɗum ɗon kadi ma won nafoore wonande parti o e affaire kadi parti o ko waytoto ko foof ma haala toon e ɗum kadi ne wayno ko ala fof ko bonnata woodi maɓe yaaɓe walla so parti o yehino kono noon e wayno hayso parti o yahani kadi ɗum ɗo kadi ko hunde wawde jogonde teskitede kadi ko fati en oɗo dialogue baɗo toon to Diamniadio ɓuriji men to Sénégal cekkitoɗen toujours ko kanko maître Abdoulaye Wade ɗum noon ko goto e ardinoɓe leydi Sénégal ene wayno ko hande woni ñalawma o dañi 99 ɗum noon ko yiya wonde ko hono kanko Macky Sall o wawi neldude message o wawi neldude ɓatake ɗum noon yettude walla donade hono maître Abdoulaye Wade ɗum noon ko sibabu no manditare muɗum hitande 99 o yetti kadi Abdoulaye Wade wi ko neɗɗo defande neɗɗo kaɓeteɗo surtout ko fate ɓamtare Afrique naaɓe neɗɗo kadi kaɓeteɗo ko fate no ɓamtare leydi Sénégal o wi kadi ene wayni ko neɗɗo kadi gonɗo exemplaire mo kamɓe fof ɓe ndewi ɗum noon ko kanko Macky Sall windi ɗum ko jiiɗa ɗum ɗon toon to Sénégal hono kanko ministre de l' intérieur mo Sénégal wawini yaade toon to Touba ƴewde kadi probléme uji baɗɗo toon ɗum noon ko huɓere wiyande étude uji tati yannoni toon de o wawi kadi wadde teskuyaji makko ko fate holno ɗum waɗiri e kadi hol décision ngaji ɗiɓe ƴefta ten e minen eɓen continue enquête oɗo saha joni ko fate holno ɗum ɗo wayi e kadi holko foti teskitede hen e kadi holko ɓe jogori waɗoyde ɗo e yeeso ko fate hadde won façon magol walla won façon won yimɓe mahoɓe holno mahirta e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ko tumnade kadi e
tumnade kadi ko Seneweb haali bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji meɗen e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma hannde alhamis nogas jeenayyi lewru me hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ɗum noon en mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma en gartu